Bismillah, eɗen jannga Hidayatur Rawi. Aha. Ɗerewol 36, Hidayatur Rawi, ɗerewol 36. Ay. Wal mubtada nahwu Zaidun qa'imun wa ana fi ddari wa huwa abuhu ghayru mumtasili. Wal mubtada nahwu Zaidun qa'imun wa ana fi ddari wa huwa abuhu ghayru mumtasili. Wal mubtada nahwu Zaidun qa'imun wa ana fi ddari wa huwa abuhu ghayru mumtasili. Wal mubtada, mubtada'u. Nahwu ko wayno. Ana, min fi ddari mbeɗe e nder galle. Ana fi ddari holno arborte, ana ko mubtada'u, fi ddari ko jaru e majrur khabar, muta'alliqun bi mahzufin, ana mustaqirrun fi ddari. Ana mustaqirrun fi ddari, ma walla ana astaqirru fi ddari. Wal mubtada, mubtada nahwu Zaidun ko wayno Zaidu. Zaidun qa'imun. Zaidun qa'imun. Zaidun qa'imun, Zaidun ko mubtada'u, qa'imun ko khabar. Mufradu, mubtada'u o ko mufradu, qa'imun o ko mufrad. Al ikhbaru bil mufradi. Zaidun ko mubtada'u marfu'un, qa'imun o ko khabarun marfu'un. Ko muɗaabiqani, ko muɗaabiqani, ko ɗi ombodirɗi ɗiɗi. Wal mubtada nahwu Zaidun qa'imun. Wa ana fi ddari. Ana ko mubtada'u, ko damir. Fi ddari ko jaru e majrur, ko khabar. Ɗo ete khabaru o ko jaru e majrur. Wa huwa kanko mubtada'u. Abuhu mubtada'un sani. Ghayru mumtasilin khabarul mubtada'i sani. Kanko de bam makko foccaki, eɗen moodi Allah. Kanko bam makko foccaki, wa huwa abuhu ghayru mumtasilin. Huwa o ko mubtada'u. Mabniyun alal fathi fi mahalli raf'in. Ko damiru. Damir munfasil, mabniyun alal fathi fi mahalli raf'in. Abuhu rewi hen, inɗe ɗiɗi so ndeggodiri. Arwanire nde wonani khabaru. Arwanire nde wona mubtada'u goɗɗo. Abuhu ko mubtada'un sani. Marfu'un bil wawi li annahu min al asma'il khamsati, ko wow raf'ira. Abuhu mudafun wal ha'u mudafun ilayhi mabniyun ala dhammi fi mahalli jarri. Ghayru khabarun lil mubtada'i. Khabarun lil mubtada'i sani. Abuhu bam makko ghayru mumtasilin foccaki. Ghayru mudafun, mumtasilin mudafun ilayhi. Wa jumlatul mubtada'i sani wa khabarihi. Abuhu ghayru mumtasilin o. Khabarul mubtada'il awwali. Woni khabaru mubtada'u gadano o woni huwa o. Eyi, jokku. Yani omo sharhinana men ngol ɗo jimol o fanditi. Anna salisa wonde tataɓel minal marfu'ati e marfu'aji. Huwal mubtada'u ko mubtada'u. Wa huwa lismul marfu'u mubtada'u ko inda raf'an. Al mujarradu ɓolnude anil awamili ga liggotoɗi al lafziyati lafziyankoji. Ghayra zaidati ɗi gona ɓeydaɗi. Li isnadin, lil isnadi ngam tugnede. Eɗen carhina oɗo tarif, oɗo tarif ko firata. Huwa annal mubtada wonde mubtada o. La budda an yakuna daɗorgal ala nde mubtada o latoto isman ko inde. Sarihan ene wona ismu sarihu. Nahwu ko wayno Zaidun qa'imun, Zaidu ko dariɗo. Zaidun qa'imun ko ismu sarihu. Aw muawwalan bihi ma walla tawlire sarihu. Nahwu ko wayno an yaquma nde o daroto. An yaquma Zaidun nde Zaidu daroto. Khairul lahu ɓuri moƴƴande mo. An yaquma Zaidun nde Zaidu daroto. Khairul lahu. Ko qiyamu Zaidin khairul lahu. An yaquma Zaidun khairul lahu. Joni a are jumla tawɗa an yaquma Zaidun khairul lahu. Hoto mubtada woni, hoto khabaru woni. Ɗo ete mubtada o ko fiilu wonno kono o tawlirte ko inde. An o naate makko, an o ko harfu masdariyati. Ko an yaquma Zaidun khairul lahu, ko qiyamu Zaidin khairul lahu. Eyi. Ay qiyamuhu khairul lahu. Wala budda jasira ala an yakuna al mubtada, nde mubtada o latoto. Marfu'an ene rafa. Wa qad yujarru ene wawi mubtada o jarrire. Lafzan to bangge lafzu. Wa yakunu marfu'an o laato noon omo rafa mahallan e place makko. Aɗa wawi tawde lafzul mubtada o ene jarrira bi harfi jarrin zaidin. Kono noon ko fi mahalli raf'in. Eyi. Nahwu qawlina, nahwu ko laafaɗo, qawlina ko ko laafa hen. Nahwu qawlina ko wayno konngol meɗen. Ha? Bi hasbika dirhamun, mbuɗu ne yonma. Mbuɗu ne yonma. Ko hasbuka dirhamun wonno, mbuɗu ne yonma. Bi o ɓeyda hen. Bi hasbika, mbeɗa ma ɓeydo tengtude. Mbuɗu ene yonma. Eyi. Fal ba'u, ba o, zaidatun, koko ɓeyda. Wa hasbuka, hasbuka o, mubtada'un, ko mubtada'u. Majrurun, omo jarra, nde ba naate makko nde wiyama bi hasbika, ko majrurun lafzan. Marfu'un mahallan, ko dafa'aɗo to bangge mahallu makko. Fi hazal misalu, e oɗo misal. Wa hazal misalu, oɗo misal. Huwal muhtarazu, ko oɗo woni dentoraɗo. Bi qawlihim, e konngol maɓɓe, fi ta'rifi, e ta'rif o. Mbiɗen ghayra zaidati. Al mujarradu anil awamili lafziyati ghayra zaidati. Oɗo misal ala hen. Nde wonno oɗo ko majrurun lafzan bil awamili zaidati. Eyi. Wal mujarradu woni mujarradu. Yani o fanditi ko ghayral masbuqi mo adoraka. Bil awamili liggotoɗi. La lafzan wona to bangge lafzu makko. Wala taqdiran wona to bangge taqdiru makko. Wa qawluhu konngol makko. Lil isnadin, lil isnadi ko wi lil isnadi ko. Yani o fanditi ko annal mubtada wonde mubtada o. Qad yakunu ene wawi wonde musnadan ilayhi. Ene wawi wonde musnadu ilayhi. Wa zalika ɗum ɗon. Iza kana jamidan mubtada o so woni jamidu ko wayno Zaidun. O wonata ko musnadu ilayhi. Jamidu woni ko fendi. Zaidun qa'imun, Zaidun o ko musnadu ilayhi. Qiyamu o ko e makko tuugi. Ñawoore nde, isnadu firti ko ñawoore, isnadu firtata ko ñawoore. Zaidun qa'imun, a ñaawe dow Zaidu mbiɗa omo dari, ñaawugol ngol, darogol ngol holto tuugi, tuugi ko e Zaidu he. Izil qiyamu, sibi darogol ngol musnadun tuugi ila Zaidin ko fewde e Zaidu. Wa qad yakunu mubtada o ene wawi latade musnadan musnadu. Wa zalika ɗum ɗon. Iza kana so latima mushtaqan omo seeka. Nahu ko wayno a qa'imuni zaidani. Joni mubtada o wona jamidu ko mushtaqu. A qa'imun o ko mubtada, az zaidani ko fa'ilu. Sadda ma saddal khabari. En ngaroyano ɗum e defte yeeso. Eyi. Fa inna qa'imun, ganda qa'imun o. Mubtada'un ko mubtada'u e oɗo misalu. Wa huwa musnadun o tugna ila zaidani ko e zaiduji ɗi ɗiɗi. Wa ashara o joforima. Bi ta'didil amsilati, jimowo o wi, wal mubtada nahu zaidun qa'imun wa ana fi dari wa huwa abuhu ghayru mumtasili. Hoko addani mo hebbinde misaluji. O hebbini misaluji ɗi, o joofi ɗum ɗon. Ila annal mubtada ko wonde mubtada o. Mubtada o ene wawi wonde inde, qad yakunu isman. Zahiran inde feñde. Zaidun qa'imun ko ismu zahir. Wa qad yakunu damiran, mubtada o ne wawi wonde damiru. Nahwu ana fi dari. Wa qad yakunu mubtada o ene wawi wonde mutaaddidan, ene limti limtini. Huwa abuhu, huwa o ko mubtada o awwalu, abuhu ko mubtada un sanin. Ghayru mumtasili woni khabaru o. Mustaqimin. Ay mustaqimin o foccaki. Wa alam omo ɓeydan ma hen andu. Annal mubtada wonde mubtada o. Ismani ko pecce ɗiɗi. Mubtada'un lahu khabarun, mubtada'u joom fa'ilu ene woodi. Kala nde mubtada'u woni jamidu, dañata ko khabaru. So mubtada'u woni zaidun, dañata ko khabaru. A. Nahu ko wayno zaidun. Zaidun akhuka. Zaidun ko mubtada'u, akhuka o ko khabaru. Wa zaidun qa'imun, zaidu o ko mubtada'u, qa'imun o ko khabaru. Wa mubtada'u, mubtada'u ɗiɗaɓijo o, lahu ene wodani ɗum. Fa'ilun. Nden noon mubtada'uji ko ɗiɗi. Mubtada'u dañowo khabaru ene woodi so woni jamidu. Mubtada'u dañowo fa'ilu ene woodi so woni mushtaqu. Wa mubtada'un lahu fa'ilun saddama saddal khabari. Eyi. Fa'il mo ganduɗa yughni ene heƴa anil khabari ga khabaru. Li adami ihtiyaji, sibi wasde hatojinde mo. Ilal khabari, fewde e khabaru. Bal ɗaccu ilal fa'ili, o hatojini ko e fa'ilu. Wa huwa ma kana mushtaqan, ko mubtada o so woni mushtaq. Ya'malu, o golla amalal fi'li, gollal fi'lu. Wa yushtaradu fihi, ene sharɗa e makko. Amrani, geɗe ɗiɗi. Gotel hen, an yasbiqahu nafyun, ma nafyu adomo. Aw shibhu, ma walla ko nande nafyu. Wa huwa al-istifhamu, woni istifhamu. Wa summiya, o innirama. Mbiɗa mubtada o so woni mushtaqu ene jogii sharɗiji ɗiɗi. Ma nafyu ado ɗum, ma walla ko nande nafyu. Hoko nande nafyu? Nande nafyu ko istifhamu. Nde wonno sa riiwi ala ko tabitinɗa. Mbiɗa ma jaa Zaidun, a tabitinani hay hunde. Sa namnima kadi mbiɗa hal jaa Zaidun, a tabitinani hay hunde. Sa wi jaa Zaidun, a tabitini garal Zaidu. Kono mbiɗa ma jaa Zaidun, a tabitinani hay hunde. Mbiɗa hal jaa Zaidun, a tabitinani hay hunde. Nden noon nafyu e istifhamu ene nandi. Eyi. Caggal seeɗa. Wa summiya. Wa yushtaradu fihi, ene sharɗa e makko. Amrani, geɗe ɗiɗi. Ahaduhuma, gotel hen. An yasbiqahu nafyun, yo nafyu adomo. Aw shibhuhuma, walla ko nande nafyu. Wa huwa al-istifhamu, ko nande nafyu ko istifhamu. Wa summiya istifhamu, o noddirama bi shibhin nafyi, ko nande nafyu. Li anna al-madmuna, sibi ko soome istifhamu ko. Sibi ko soome makko kanko istifhamu o. Ghayru sabitin, tabitani. Wa sani, sharɗete e makko so ismu woni, so mubtada woni mushtaqu, sharɗi ɗiɗaɓo. An yatatabaqa, alla yatatabaqa, woto ommondir. Al mubtada e mubtada o. Wal khabaru e khabaru o. Fi ghayri al ifradi, e ko jiida e mufrad yankagal. Wa zalika, ɗum ɗon. Bi an yakuna al mubtada, mubtada o yo laatu. Mufradan, a qa'imun, o wona mufrad. Wal khabaru o musannan, wona musanna, a qa'imun zaidani. Qa'imu o so woni mufradu tan, zaidani o wasa wonde mufradu. Woto ɓe ommondir. Woto wi a qa'imun zaidun. Ko a qa'imun az-zaidani. Eyo. Aw jam'an, ma walla jam'u. Nahu a qa'imun zaidani. A qa'imun zaiduna. Mata zaidu en koko ndari. A qa'imun zaidani. Ko zaiduna. Gadan o woni qa'imun zaidani. A qa'imun zaidani. Qa'imun o ko mufradu, zaidani o ko musanna. Aw jam'an, ma walla jam'u, a qa'imun zaiduna. Mata zaidu en ko dariɓe. Aha. Wa ma madrubun. Ma madrubun fiyaka. Al amrani, amruji ɗiɗi ɗi piyaka. Ma madrubun il amrani. Al amruna, amru en piyaka to wonno jam'u ɗo. Madrubun o ko mufradu, amruna o ko jam'u. Eyi. Fa in tadabaqa, so ɗi ngoni mufradu e mufradu noon. Fi tasniyati, e musanna yankagal. Awil jam'i, ma walla jam'u yankagal. Uribal awwalu, gadano o arbe. Khabaran, wona khabaru. Muqaddaman, gardinaɗo. Wa sani, ɗiɗaɓo o. Mubtada on ko mubtada o. Muakharan, cakkitinaɗo. Mbiɗa a qa'imani zaidani. Joni ɗi ommodiri. Musanna ari, musanna rewi hen. Ma walla mbiɗa a qa'imuna zaiduna. Zaiduna o woni mubtada o muakharu, qa'imuna o woni khabaru muqaddam. A qa'imani zaidani. Zaidani o woni mubtada o muakharu, qa'imani o woni khabaru muqaddam. Eyi. Ma madrubuna, wonani ene fiya. Al amruna, amru en. Isil wasfu fihi, wasfu o e nder ɗum ɗon. Waji un yani. Mawqi al fiili, ko e place fiilu. Wa huwa fiilu noon la yahullu, fiilu jippotako. La yalhaquhu, ƴellittako e makko kanko fiilu o. Alamatun, mande. Alamatu tasniyatin, mande musanna. Wala jam'in, wona jam'u. La taqulu, a wiyata. Yaqumani zaydani, a wiyata ndani. Wala yadribuna. Wala yadribuna al amruna, a wiyata ndani. Illa shuzuzan. Sana tan ko shazzu, ɗemngal ene wiye akalunil baraghisu. Eyi. Wa amma in tadabaqa. Wa amma in tadabaqa, so ɗi ombodiri, mubtada o e khabar o ombodiri. Fil ifradi, to bangge mufradi yankagal. Nahwu ko wayno. A qa'imun zaydun, mo jiɗɗa fo mbaɗa mubtada o, mo jiɗɗa fo mbaɗa khabaru. Fa anta bil. Fa anta bil khiyari, aɗa subna. Fi i'rabil awwal. Fi i'rabil awwali, arbuɗa gadano o. Mubtada an wona mubtada o. Wa sani, ɗiɗaɓo o. Khabaran wona khabaru. Wa bil aksi, ma walla bencita ɗiɗaɓo o wona mubtada o. Gadano o wona khabaru. Is sibi. La yatarattabu alayhi, yowitta ko e ɗum ɗon. Mani un ko haɗa. Joni omo arbuno ma jimol ngol. Fa qawluhu, ko wi ko. Wal mubtada, ko wi mubtada ko. Mubtada un ko mubtada. Khabaruhu, khabaru muɗum. Qawluhu, konngol makko. Nahwu zaydun, ay. Ha to haala ka haaji. Wa zaydun mubtada. Marfu'un koko rafa. Wa qa'imun khabaruhu. Wa ana mubtada'un fi mahalli raf'in. Wa fi dari, fi dari o. Jarrun wa majrurun. Muta'alliqun bi mahzufin. Khabarun, kañum woni khabaru o. Huwa khabarul mubtada'il awwali. Wa abuhu, abuhu o. Mubtada'un sanin. Wa ghayru mumtasili. Khabarul mubtada'i sani. Wa huwa wa mubtada'uhu. Fi mahalli raf'in. Khabarul mubtada'il awwali. Wa yuqra'u, ene jange wal mubtada, woto wi wal mubtada'u, mbiyata ko wal mubtada. Wal mubtada nahwu zaydun. Sa wi wal mubtada'u tan jimol ngol laƴat. Mbiyata ko wal mubtada nahwu zaydun. Aywa, wa yuqra'u, ene jange. Kalimatul mubtada'i fil bayti, e jimol ngol. Bi ibdali, a wostitinat. Liyastaqima, a wostitinat hamza o al ibdalu. A wiyata wal mubtada'u, mbattata hamza o ko alif. Liyastaqima al waznu, bela ma waznu o foc. Wal kazalika al mubtada'u, mubtada'u ko noon way. Fil bayti sani, e jimol ɗiɗaɓol ngol. Summa qala, refti o wi, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammad.